بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومسلمين دوم سيدنا الإسلام يجب أن تدور وقديرو فوندو من بي وكثير لي yo kadi Allah hokku muwafaqa an yavallugo dina islam kunna ko ngata tahanu hande Allah ni konaran hala tuki min ngati no konaran hala sebi kam de man be hore mo daraja mare be dotta ko hatta de tabego be no de tuloto be dotta do amla be bada beti di wa do banika di de handa muy wala fonde be muwafaqa harmadu Allah hanu ko ma to redu de be kaset diman yo Allah latin ko galdagal yo kadi al hadis wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam maftaraba Allahu ala al-ibadi ba'da tauhid shay'an ahabbu ilayhi min as-salati wa law kana shay'un ahabbu ilayhi minha la ta'abbada biha malaikatuhu فمنهم راكع وساجد وقائم وقائد فإن المصلين من الملائكة يسمون قدام الرحمن ويفخرون بذلك على سائر الملائكة ni annabi sallallahu alaihi wasallam o wiyo wala ko jomro farli din do jeyabe mako bawo jotta do kalma sahada sintirago be manam to goddo hebi andi dum wala ko tokki hafarillaji Allah do tagdi Allah bana hala julde nden bo wala ko yidi rewire go hande de pat bana julde to wodi ko Allah do buri no yibbo rewire go ko luti no julde no da malaika en ma kon arta no rewire bo mo be maju amma de lati julde no buri yibbo rewire go kanko Allah bagino o wadi malaika en wato do be do kugal julde do tagribe daga yake o taga sawbele do tagribe do kugal julde woɓɓe feere ɗo dari darde nde julde sey Allah andi limgal maɓɓe ɓeɗo inna ɓeɗo senna mango Allah woɓɓe ɗo nangi ruku'a wato daga yaake Allah taga ɓeɗo nangi ruku'a sey Allah andi limgal maɓɓe ɓeɗo senna mango Allah woɓɓe bo ɗo sujidi sey Allah andi kero sujidiɓe ɗo yo kamɓe bo ɓe meeɗay ɓamtugo daga yaake Allah taga ɓe ummiɓe ɓe sujida sey de annabijo sallallahu alaihi wasallam enanoma yarama ha asama yeyaali sujidiɓe man silmini dow maɓɓe on ɓe ɓanti koye maɓɓe ɓe jaɓi silminago annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde ɓe lori ɓe tigguitinde maɓɓe ɓe meetay ɓantude fayida ha hande ha yetta darma kadi watto goɗɗo ummi a darde fu to ye sujidi sey sujidande ɗiɗi nga malaika en sujidiɓe ɗo ɓe sujidinde ɗiɗi amma luttuɓe kam yimɓe rukuwa ka patɗo nangi rukuwa man noon woɓe bo jooɗi jonde julde wato sey Allah andi limgal jooɗiɓe ɗo nde ɗo annabijo men sallah sallam o laari dewe malaika en hakko laarani sani julde ɗo sey o yeli wato mbarjari may kanko ɓe umatore maako on Allah ɓangi ɗo umre nen juula banno en juulirta ɗo to a naafi darde ɗiɗi ni a yaari kuuɗe maɓɓe man pat a artiri darde a nasti malaika en dariɓe alors a tokkitine ruku a nasti malaika en nanguiɓe koppi alors a tokkitine fahinta sujudere a nasti malaika en jotta ɗo sujudiɓe alors a nasti fahinta a jotta ɗo a yokki ha jonde bo a nasti malaika en jooɗiɓe nden Allah hokkima mbarjari man anumatore annabijo sallah sallama hokkima mbarjari men pat amma malaika ɓe heɓay moɓugo kugal men pat kañenen moɓiri ɗum pat ɗo kanjum kadi annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wiyo awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyamati as-salat annabijo sallallahu alaihi wasallam bi ara ko be artata dar ko kuuɗe ɓe adama to yelde dargani ala julde waludi datta ammatan wa qubila wasaira amalihi to ɓe say julde ɗo woɗi ɓe jaɓa luttuɗum dewe makko pat waludi ko wujidat naqisatan wa ruddat wasaira amalihi to ɓe tawi kuuɗe mako ɗo julde mako ɗo woɗay ko woɗayma e ngal giwan mako ko woɗayma hanan ngarɗam mako ko woɗayma nder julde wa ruddat wasaira amali ɓe lornanamo kala ko rewri Allah pat to kadi be julde ɗon Allah jabrata dewe men luttuɗe fuu be julde ɗon bo Allah saɗirta dewe men luttuɗe fa Allah reenu en yo kadi en paamen babal feere bo annabijo sallah sallam o wi ha daraja julde farqu ma bayna al muslimu wal kafiru as-salat o wi ko seedi julɗo ɓe kefeero ni julde nangam inde wiyete juldam ku nangam lewol ku nangam koyte to ɗo juula julɗo to julta bo ko o moyo kefeero tan yo waɗo ni kadi yo kadi kanjum en paami jotta ɗo daraja julde ha dow julɗo yo e non noon na julde non noon bo
na se en fama dum non Allah jabata dum non ko goddo watta Allah jabata julde mako bo kan wona don na lata ne men to ado jula ni hu ko gidda fu kam e bila ne ado jula kam ba man wadi ko ayidi fu da mai na lata non e wala non hadde te din islam wala non hamdo din islam yowa to kadi kada julo pat o hakkila ay be ikatana ta budinde nano gas na sapande je sakwa via madugo mansadi ay be didi kam gotel may tonati ma julde atulay sam ndebbo ay be didi man on se dal bi halkirta o matore annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam fat illa wa andareni yo ka janda sen do reno yo kadi ha ay be didi do mi don nimta an kadi to wado alara kadi gotel may funa stay ha julde mana yo waton padman didi funa stay ayetta Allah be gatida gotel may to minima nden kam wato sai atuba da jawabira inna la yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirina jawabira o yidi tubu be o yidi boseni be e to atubi jawabira o jabat to kadi to memi ma tuba e to memay ma ko alhamdulillah go man kam Allah idadul jama'ilo Allah idadul jama'ilo do kayama de ka sete mi janni mi modi jotta kam mi do tafsira alqur'ani hadise pat mi andi defte fu pat mi andi tawla mi fudda julugo na fi Allah jabata jul jama'ilo Allah tayno la tay sete a jangi defte a modi la ta Allah jabatul jama'a amma ko huwa ta de weti fu do kam ande weti fu huwa do ka usenta huru ko matere to huru dum matere ko Allah jabata be man de weti fu anangan e jotta en jodo na panna en nangi on wali na o se ni toni ha Allah jabatul de makataja ko be yamama pistoji nangala ma via anda malli be yamama farinda nangarda man di bosunna man di bogida ma via anda tunna dande anyaya ko kodu kai do kana to andi bona da taya mo di bo amana fami dina makam yowa ko nandi be madu e giwa be hore mun kam non dum be wajibi tatul do giwa alim tal gadibi no ti giwa do na kadu babol muji batun musidiro do pat dole seto andi dum ta do original kam amma do je fo kay kam do wadu fatan on do ba masika to kan sen hakkila ya rabe jude yowa to kadi gadibi do ti giwa do alim tan na e to alimti bo tindi no regi wa man fuddata hatima alimtan na e to alimti bo tabla be baada no alimtan na tabla kakaja baada bo kaja alimta pat atimina nakasa wajada bona don tabla nanda ma baada bonanga ma to yeccuno kawarata ado jula on bo wakati joinde weti fudde da anda do nden kada juli rasama fu on amma ta juli fi sabilillah ga Allah tabaka la tata anda do ngam yande der ngal Allah yamete tergal gale wal on hokki andudo mi dayima hakkilo mi dayima na dite yaw go janga na ko noppi nan go jangirde man na ko mande koste yaw go ko hundu ko jangu go nden adore wa be madir ha ma yatawiyam jawabiro do go fi arifuni qabla an ta'buduni wa in lam ta'rifuni kayfa ta'buduni andam to nden rewa mi to anda kam na rewi yam ko an bo ay da go do anda ko gal huwa nama ko galma ko irin gale amari e no annaka no annaka yergirta an anda de wal ma ko do lewa ko do sakko ma taga ma ngam de wal ma on ma an ka ko galma man gal ayidi se an do huwa na madona ataga naka ngam ko galman e amana ina mo anda gal wara ko na ko masala sudu ayidi ma hanego avian to mi hebata mo wata ma di sam wara darna na sudu hado no mahiri fukal man di bo hebi yanki asodi ayidi tela nyota na ma avia to hebata tela do ni mo wata mi ko sam o yota no yoti rifu e tata to da de manedi to koste manedi gam yanki do fotta ne on mi sodi mi tami tela do ba aviata ko anena di sefe ne ma nana o do via asutta de bo ne wa ala de bo mi antum se de bo la alla ba lo qabla wala ba'da wala pistoji nanga amanda doctor darage islam joy goddo katoliki goddo limtata darage imanu jego alimta dina wallahi do duno do goddo kan limtata di fakat o do jodi lara ko ni hore goddo fa masika goddo kan limtata di to mo limtata mi foranta goddo kan burata anda mi jodi do to kadi rewi ko annabi andando an be madde do anda yida man fa masika anda de tawde ka jula de julde do amma ta ruwa ko anda do kam na ya fu abu fi sabilillah to den en fami do kam den jotta do ay me wadi daba je ta adaba nata ma julde nda julde nda geddan man julan jena
ko bo julan fewan ye yewti pat fewre mo yewti ma wayne kaya anda wayne na wayne ni yetta tabahala yetta kay ya lalla akodo wayne to do na o julo sam malli hajo di pan mo an malli siran malli jakawurtata malli fanata saro an ka ko Allah harbi patta do jogi hawri be julda do wala yeso ba wono filta نعمل في دي وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن لم تنهه صلاته عن الفحشاء والمنكر لم يزدد من الله الا بعدا onni mo julugo mako haday mo jeeni julugo mako haday mo gedde de Allah hadi o ka wala ko julugo mako do besdana mo ha Allah illa do jula do bedda day to hinno e Allah o do jula do bedda tikkel mo do bedda day to hinno e Allah illa ta tubi wartani Allah seto afriko ko gal daga hande to Allah waddiri to min mari hore am mi me kata habi maya yande ma to ro bangi no wiya malaika en mudo hande ka winda de tiado mbarjo ari julde dewe mako hammi bo mi zabala ko do ama tiado wartani am hande kam amma to wiyo me nami anda vodai mi andi vodai kam nami anda kadi amma jotta do kafe wore vodai jotta kato mi hebi mi atata mi tammi tu ko amma da jotta on do fama sika mandi bo seka bitanon vodai na ko vodai kana dum jotta anda wada be soje nanga ma biya usini sef seka ndon vodai na tammi dinda afera bay afoti wi go soje manon to mandi bo do amon fudiri na na do amon fudiri go jotta ta esa danga ka do man fudiri na sto go danga ma na yani do amon fudiri na mandi bo anda to anda handi fi amna mituba to kapat bonne yeddube Allah to be halki wa to be dayde halkere ta nani ko do fi gotel der kalimati o na to Allah handi fi jotta kam arena ka ya jokira be Allah ya Allah on sabi handi wa wadi do yedda mandi bo kuseni be irda be gaska mota na on do fa masika be irda be gaska mota na mandi bo ta on senga ta aljanna dawam o kapanna dum do fi ana on do fa masika mandi bo ay lahira manalari nasanu wala to on do fa masika to Allah ya julde geddo Allah yo wande Allah umri men e jula do to ado teddi ni julde do wato se adaita ko Allah sanita julde may pat yo wa kan julati majjere begel do Allah kan Allah sanita julde ya Allah ma sala digi do majjere begel do Allah yo wado ni kadi nden ko kadi da bandol hagge do Allah ne bako sala hala man kam o se ni noy on goddo o maha suudu o majjina seede ɗuɗɗe ko suudu ko saare mo wari laari fo seddimba hoore lallay daga majji haɗo koma lallay bo nden oɗo yiɗi saare bo nde dara ko bo suudu man ndu dara ha o naftira ndu nden bo oɗo yiɗi katapila wara nama ndu ɗiggina pat oɗo yiɗi ha nder ɗan nder yerdal hakkilo mako na onɗo fama malli bo o awa leggal ngal o mari jotta ɗo haaje ɓendorloje muɗum o waɗa ko wagol o waɗa ko nan oɗo rufa ndiyam tum heɓa ngal mawna o naftira ngal nden bo oɗo yiɗi mo warta ɗoofa ngal tayta kuccu kuccu o wudina ngal waata ɗiɗi fo oɗo yiɗi warka Allah oɗo jogo hakkilo na non noon geddo Allah pat fayi on ɗo fama siga yaake o wari ha julurde o dari ɓawo liman oɗo juula ɗo o be haaje Allah jaɓana mo julde maako e o tiiɗo wari ha suudu Allah o dari ɓawo liman nden yaake oɗo hippido debbo jeeɗa bo yaake may ka Allah may waɗa ko yiɗi fof kadi on ɗo faama o jillidirɗaga pamanda on ɗo faama to ɗoɗo ɗen hakkille ha derɗiraɓe julɓe to kadi ɗoɗo ɗon koye famtinta goɗɗo to yiɗi julde ma ko jaɓe sew tuuba geddal to yiɗi julde ma ko jaɓe sew faama farmo ayni mako ɓe wiye sew jango o odata amma ɗiɗo ka dole o andani yo e noy to laatake noon man heɓake jotta bo koye tokkirta ha dede ko laarani saali julde yowwa koyen tokkitirta ha ɓawa man fayin wato julde ɗo annabiku muhammadu sallah sallam o wi ida taraka al abdu farqan wahidan mutaammidan kutiba ismu ala babi nari to jeyaɗo Allah acci farilla Allah gotel sali mo be amdu ko debbo ko gorko be amdo ɗo acci a farilla Allah sali mo ɓe vindi inde ma ko adda mo ngalite jahannama o tammi bo yawgo nota o nasta ha wodi ha defte feere bo ɓe wi annabi Musa alayhi salatu wassalam o wi yite kawto wakkati gotel ɓe yite mo hawtata ɓe daadirawo mum ɓe jeena ko ko ɓinguel debbo hawta ɓe saaro ɓe ndeena
to ɗo na ɗum haala waño amma wato laru ɗo dattina kaɗaɗum woodi laruji ɓe limti watta farilla julde wato julde salama a waɗa junuba e mi limtan de ko Allah waɗi en siftori masalan a ɗaani yaake a fiɗi wakkati saali ɓoyma amma ɗo yiɗi maynaje tumtum sey yaake julugol a ɗanata ɗi aɗo kana ɗo yiɗi geddo Allah on aha wato sa feere on ɗo yiɗi jaalima yaake a fiɗi ni wakkati saali to ɗo a wala junuba na tokki ɗum tum kam to nden ɗiɗaɓol man to a faɗɗama a yoyliti aɗo waali to ñaw on yoylitinima to bone on to noyi hakkilo sotti yo ha wakkati saali ɗo bo koɗo wala junuba yaake o heɓti wakkati hakkilo ma ko o yoɓa ko saali e manni bo fahinta on ɗo fama to laatake jotta ɗo o haɗama goɗɗo ɗo haɗe fof ko ɓe nangi mo ha birgal jotta ɗo ha soje en nden goɗɗo tamata ɗo siminti ɓe nagi o nastay bo ɓe nangarɗamo to amma dole se o tappa parewal kam o tappa parewal pam ɓe wara noyi a wiya mi yiɗi julugo Allah seeda ɓe wiya non watta to Allah seedanama ɓe sali ɓe haɗi amma na a jooɗa ɗo yokkini e kamma ɓe jaɓanta ko juula no to jooɗa tan seyake to ɗo kam fu a sallini wakkati on ɗo fama to saliri ɗo a haɗama manni bo jangina ko moye waɗa heppa kib mo anki hoore fu bindigaru on ɗo fama siga mi tammi yakawe ko do yaare a waɗi dimbugo wala on ɗo fama to yimɓe soppa hande sabta to kadi ha ɗo wakkati salima dow jardina ɗo wallinima ɗo futunu ba waɗa haɗama ma ko bo takkere ladde meedima a waɗini ngal a waɗitay bo ɓe nangaɗam amma ta waɗi ɓe nangaɗam dole se a juula julde imau julde sappa e a waɗi gal ɓe nangaɗam ko mbaɗogal ladde ko ɗum ɗo dari ha ɗum ɓe leggal go ha wakkati sali yowa ɗo bo junuba wala yowa no fama siga to non bo ɓe moñum fay amma moñum fay kam fuu saroji maɓɓe ummi wato ɓe ekkitinaɓe julde ha ɓe gasna bako yum fo waɗani julde bo yanti yowa ɗo kadi woni kadi en ɗon ɗo famtingo haala julde non en paami jotta kam ko watta wakkati saala goɗɗo o wala junuba yowa to e jotta bo en nastan farillaji julde man ngam si a anda farilla man a anda sunna man a anda giɗaɗo to ha giwam to ha nangarɗam to ha julde ɗon latti julde lamde kam amma ɗo juula anda ɗon toyɗo on toy kam yahatako yowa to haala farillaji julde kam yowa go'o man wato latta o julɗo kam tawon ɗo ɓe lima ɗum ha defte feere bo ɓe limay on ɗo ko latti go'o man e ɗiɗaɓol man andugo nastugo wakkati to andugo wakkati nastugo wakkati ɗo e ɗo hutina ɗum ɓe montorji yo jotta ka kanju jaali amma na defte kam woodi no ɓe tindiniri on ɗo fama sika to kanjo to wimi tindiniran de no defte tindiniri o feere kam jotta ɓe woyti an kay andan ni wakkati nasti tan yo ɓe mbi jawani nakka wakkati ka nasti jawani o ɓe ndi bereka wakkati naati yowa to a andi kiitaji nastugo wakkati ɗoɗo ɗum farilla non noon titugo illa bo ɗum farilla on ɗo fama e non noon wato jotta ɗo ɓandu ma laata senindu goɗɗo bo ɗum farilla e non noon jotta ɗo habbirago harminorgo ɗum farilla darugo nden habbira bo ɗum farilla latta ɗo dari la habbira ɗum farilla jangugo fatiya ɗum farilla latta ɗo dari la janga fatiya man bo ɗo bo ɗum farilla yo nden jotta ɗo ruku'a nangugo koppi ɗum farilla nden lorgo yofta koppi may ɓanta bo ɗum farilla nden sujidere ɗum farilla nden mantugo jooɗa bo ɗum farilla yo fama siga yo nden de'itugo ɗum farilla e yowa to fotitugo kalkal bo kanjum bo ɗum farilla nden accugo volde ha nder julde ɓe ñamugo kanjum bo ɗum farilla yowa e ɗo fama sika yo e non noon bo jotta ɗo jode ɗe o joɗata jode ragarere ha o silmina ɗo jode may kayre bonde farilla yowa nden silminago may ɓefo hoore bo ɗum farilla silmingo ɗo yo ɗo fama sika to kadi ɗo on mi tammi de farillaji ko larani julde to kadi mi wona haqiqa komi yedditi feere komi yedditay noyni man wonde mi yedditina yowa haɓɓugo anniya kadi on ma artata yowa to kadi bo ɗum farilla yowa en paami
to kadi faridaji julde o sey ko ɗo anda ɗo ɗum farilla ɗo ɗum farilla ɗo ɗum farilla yo ko tokki ko darani haɗa sunnaji julde bo yowa to wato vangingo ha vanginte ɗum sunna ko wi'a sunna pat annabi jon waddi ɗum ha nder julde yowa na annabi jon fi ɗum waɗe kadi wiyete sunna yowa ɗum lawol tokkugo lawol ngol annabijo sallah sallam waddi nen paami arande man kam vangingo ha vangite ɗum sunna sofnugo wato sirrugo ha sirrete bo ɗum sunna nden yewgo suurawol do alhamdu bo ɗum sunna e nden darango suurawol may bo ɗum sunna en ɗo fama sika yowa to e non noon jotta ɗo jonde sakare jonde nde jotta ɗo jotta sakare jo silminta ɗum sunna nden jangugol attayatu bo ɗum sunna en ɗo fama sika yowa to wallitede woyte wallidirade to no sunnaji man yowa kabbiroje ko lutti abbirago harminolgo kadi bo ɗum sunna yo nden bo wato qabla ɗum sunna bada bo ɗum sunna yo ɗo ka pat annabijo sallah sallama kankon waddi ɗum ha julde yo ɗo to aɗo juula ɗo andi ɗiɗo ɗo je allah ɗo bo je annabijo to ɗo wato ɓeddi daraja julde ma juuliri be allah yo wana ka juulowo non noon tan yo kadi hangiɗa ɗum kam heɓata ko windugo yowa ngam min saɗan jotta ɗo min yetta de tindinore julde may be hoore mum en ɗo pama sika yo tindinore julde man be hoore muɗum ɗo ɓe wi to laatake goɗɗo o waɗi anniya o juula ɗo wari o dari o waɗi dede ko watti haɗɗume darnago yowa darnago bo ɗum sunna ɗo fu mi woyti darnago je darnata ɗo ɗum sunna ha worɓe ɗum diɗa ɗum ha rooɓe debbo to darni ma ɓeddi voɗugo to darnay o habbiri non noon bo ngam may bonnay julde mako amma wato gorko ka to wari ɓe anniya on no sani darnugo o habbiri kay julde may nakkiti foti ɓe waɗi kababa woɓe wi julde may wala ɓe bo wi ɗum namma mbarjare maare timmiditta to sani waɗugo darnago nayi paami sika yo to jotta kam to ɓi adama to waɗi o dari o titi qibla go bande wi titugo qibla ɗum farilla yo o waɗi darnago o timmini o habbiri to habbirago harminorgo ɗo be magol goɗɗo harminiri ko waɗatake nder julde pat harminiri yeyitugo harminiri jotta ɗo ñayareji je seeɗan ko non noon je fijirde harminiri yamugo harminiri voldugo be goɗɗo to a habbiri allahu akbar ɗo wato bato a ɗon no yaasi a nasti nder suudu e joga naati julde kadi ko goɗɗo wurtirta julde mo assalamu aleykum to a waɗi assalamu aleykum bato a ɗon no nder a hettiri yaasi a foti ma ko hunde ɗon no wonnanama ko ɗume wato to waɗi assalamu aleykum a meeda te mali bo ɓe ɗon no ɓe wonama ɓe anda bo aɗo juula yake a silmine waɗa naam wato a hettiri yaasi julde ono fama sika nden to a habbiri ha jangirde go wato aɗo janga wato a janga fatiha on ɗo fama ha bismugo ɗo defte luuri haman woɓɓe wi bisma woɓɓe bo wi ko bismay jam ɗo ka to a nani luuri ɗo na luuri ha haɓa de luuri a howa ko yahanima tan yowa to yiɗa bismo fuɗɗa suraje may ma kandu a suɗima to a bismata bokto ka satay nden to laatake aɗo dari ko a fotita kosɗe ma kan nden bo guitema laara tita ha suɗiditta tata goɗɗo o jaɓa oɗo juula o habbiri o naati julde o fuɗɗa yeyudugo ɓe wi to a habbiri a nasti julde ɗo wato to aɗo laara de jatinde maɗa tiggata aɗo laara allah bo ɗo laara ma amma to a leppitin se jawmiro wiya to nane kammin a laarano moy a laarata fayta pota ɗo mbiyam allah mi etta laarugo ma ha julde maɗa go ha gettimma jotta kam daraga maɗe doƴƴito a leppitini on ɗo fama sika to se a yalɗinira ɗemde ma pat ha julde go to nden to a jangi a timmini a yewi suura on ha yewete man to a nangi koppi nango koppi ɗo ta a maɓɓita juuɗe o wimani ta bo a nastina ha dandal sosai nden bo wato na irin turi turayɗo wato tura kalkal feere a yiya tura alama turde may ɗum noon nder timmata sam on ɗo fama dabban waɗugo ni ɗo woɓɓe feere da ni watta o wiya o turi ni no noon tan ɗona o ture se o tura fotita ni ɓe wi batto goɗɗo resi tummude ko bo tasaw saka ɓaawo ma do irta yeeso do irta ɓaawo na foti kan on ɗo fama woɓɓe bo ɗo turra ni ha jiɗɗi taru funere nefta ñango ɗo fu ɗum lahal on ɗo fama sika tura ni talkat kama qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
banno annabi sallallahu alaihi wasallam o fi khairul umuri awsaduha ordum hamde ka pat wona saka saka e fami tourde man sika yo wa tura saka saka e turay dignity la tego turi turay to den wato dikkitugo go dole wato hadde itugo do wato o janga subhana rabbiyal azim wa bihamdi hande tati pamaru man ni tati yo wa man ko de joy amma to ni man tata juta ha himbe hawa ado kan ni do hati amma to fere ma ko bismillah to ni sallinta wakati kam no turi no nemi fu to wato hado go to banti o jaro to fahinta ha nema hapa to do banto o do biya sami Allahu liman hamidahu to do fere ma ko to timini da do biya Allahumma rabbana wa lakal hamdu to do go dara ha nema hanin se ma ko acita dimgo ndelo suya o yarati de ma ko hadeti be bito ko do sujidi do nokkuje jeetate on sujidi ta bandu bi adama to gotel heɓani babalji heɓai may ɗo naala duɗogo wato to sujidi kamɗo wato tinde ɓe kine mema leddi na ɗiɗi ka heɓake neɓe juuɗe mako ɗin bo takka ha leddi na nayna koppi mako ɗin bo ɗisa na jeegona nden jotta ɗo koni babaji kosɗe bo ɗisagal ɓawo na sikki jeetatina to deƴƴita ceno ha neɓa oɗo wiya subhana rabbiyal ala wa bihamdihi to bawɗo arabre o ɗo andi do'aji annabijo ɗo o do'orto ɓe haaje ma ko joyi fu do'aji annabijo ɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗo do'aje may ɓe ɗuɗɗe kala haaje ma fu do'aji yadata ɓe haaje may ɗon e ɓe ɗo waɗa defte may ni to a yetti ɗum to a yettai ɗum bo an ka waɗa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi nden bo ta a tama ko yaake a sulɓe ɗo tata reedu ma ɗo waali dow dawɗe ma on ɗo fama tama ni ɗo ɓe haɗi yimɓe yahay tata bo a forta ban to a yiɗi hippugo walgo hippa wona ni saka saka e reedu ma sendira be jotta ɗo dawle maɗa amma to a tawi kada reedu wali ɗo ɗan ɗo ta wala yewwa ɗo ni kadi to ɗo ko ba ha neɓa nden a ɓamta a jooɗa to a ɓamti a jooɗi ko a jooɗira jungo kosugal nano to jooɗugo dow kosugal nano jooɗugo dow kosugal may kam fobre me may leddi ɗo wato ɓe haɗay ɗo fama amma jooɗugo dow tappere on kowoni babaji o ɗisika ɗum kala ɗum e amma jooɗugo dow kosugal nana jotta ɗo fobre bo me may leddi ɗo ka haɗaka yowwa to nden bo ɓurduɗuma to heɓoto fobre ma ko mema leddi e to ɗuɗal yimɓe ɗuuɗi masine ha memgo leddi bo billal bo jooɗa dow kosugal ma ko nanat to nden banni bo loro sujida fahinta nden o umma to banni o juulirta ha julde ma ko timma ha o yaadi pat wato anina to ni ɗum ɗe dari haɗi yimɓe yahay tata bo a forta ban to a yiɗi hippugo walgo hippa wona ni saka saka e reedu ma sendira be jotta ɗo dawle maɗa amma to a tawi kada reedu wali ɗo ɗan ɗo ta wala yewwa ɗo ni kadi to ɗo ko ba ha neɓa nden a ɓamta a jooɗa to a ɓamti a jooɗi ko a jooɗira jungo kosugal nano to jooɗugo dow kosugal nano jooɗugo dow kosugal may kam fobre me may leddi ɗo wato ɓe haɗay ɗo fama amma jooɗugo dow tappere on kowoni babaji o ɗisika ɗum kala ɗum e amma jooɗugo dow kosugal nana jotta ɗo fobre ko me may leddi ɗo ka haɗaka yowwa to nden bo ɓurduɗuma to heɓoto fobre ma ko mema leddi e to ɗuɗal yimɓe ɗuuɗi masine ha memgo leddi bo billal bo jooɗa dow kosugal ma ko nanat to nden banni bo loro sujida fahinta nden o umma to banni o juulirta ha julde ma ko timma ha o yaadi pat wato ɗumanina to ɓe ittidaɗu ɗon ɗon wato deƴƴitugo kalkal be fotitugo ɗo hakka ɗowno ɗum farinda nde o dimmi pat ɗiɗi ɗo setawe nde o dimmi pat goɗɗo dimbanta ko hunde feere bo ina kugal julde on ɗo fama amma to ɗo juuɗa o yiyare ɗo titi mo wara yowwa ɗo kam dimbol larwol wari on ɗo fama defte yerdi o tura o hoosa hunde ko o tappirta o tappa o mara oɗon nder julde may bo yowa ngam may bo badanangay mo on ɗo fama amma to mbaɗugo hunde man ko bo mbodi ko yaare ha waɗi o acci titugo fuuna habre man nde moddi habre man nde wuli jotta ka wane titugo fuuna ka sotti ɗo kasi o ta'a julde may kadi on ɗo fama siga to oɗon nder julde ɗo dagi bo wato janga surol ngol on ɗo fama to ngol timma o ndi o danga gola bo ɗo bo waɗa ko watta yowwa to yiɗi bo saka suraji towɗi ɗo subta ha o yiɗi pat o janga on ɗo fama o foti bo timmina suraji ɗiɗi fu a darde gotel ko na witiri na witiri o ɓurna fo en boyi waɗgo noon
ko na witiro foto wada hadarde do ko wala ko watta yo den bo wato ya ko do jula do annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o fi sallu salatal mawaddai ka annaka la ta'udu ilaiha abada julu julde jabbito go duniya bal antamaylo lor jula ha abada de wakati wadi ajula pat ajula do ado jabbita julu ba meta julu wakati fere wallahu ala mutawa mabeyo to misalu man do banto awadi darna ko habiri ado fama yo wa awadi darna ko ha habira se ko silmini so biya ma no viete malaka al maut azraila ho so yonkiji annabi maram ho ayonkima amma annabi mi muyanama se to ajuli asilmini julde jahidi julu godo to asilmini ho ayonkima anga bisminda julu ndam kam no jodi ha do rena ma on do fama sika so da ka nane ka wade kanana na ko ma hade ka gitebe gite ha ma bonde wani yo wade tanga no lepita de bebi chogite na mi andi julde wede ya wata iri bubu tuli turai banki on do fama sika yo wa insha Allah ko nu ma ko ka sottanto cfn ko ko de ko bingel ko parti insha Allah nu ma na se hande kam tawhid al rewade ada munkar min akiri ko do wara fay baaw man vitamine ka yen julde mende ya wata de neba nder go mata hunde dunya to non annabi sallallahu alaihi wasallam fi julde de wakati wadi pat e wona fi men ha Allah daru ha yotti salihi to fere de ko subal ma ko kuti do fama bodu ma ko mi andal be kuti be hebe ati sibe tay dum kasero be bido kaseta o viseta o viata to de tam acce seto mi do jula ko jodi wada tayatu be don ka ngam ya ko tay nan ta ga do ya banan do ya Allah ni julde sali en habe boya funder julde anda danni bonti der julde wato fama sika to bonti kulol Allah gay na bonti ngeme on inni ma ko ko fatti ma e bay wati ko wato fama ma bonti kulol Allah to dagi wato ko boya hander julde en tay hander to mo be dina me to wada yo se o wi be seto mi joni jotta do mi do jodi wada tayatu de no ta ho do da mata ka ya ke non ma ko be fati wato sende o juli darde ma ko do jodi wada tayatu be venni ko jetta ko boddo wato sende henni mali ko to kadi e pami do jotta kam en hebay na do ala kamda be bada ha wakati re no tibi amma ko mi faydata umatore nana ma en do jula hayde heba yerde Allah en heba yafu Allah en heba aljanna Allah to da ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faydi kada biddo aljanna pat to amai mi aljanna wala yamtere to kala bi asilmi ni farilla fadda ko atal kursi marra gote to amai aljanna direct do annabi jo hokkimen o lori hokkimen hado man fahim faida tinin di hado da tilmini farilla pat to istighfar tati ko wadi awata istighfar de wodi bo fo fere wadi da bulde to adanga atal kursi marra gote na nani to amai ni aljanna den to ado jogi non do siro pat ko nanga tama do nabi do faydi men wado fama siro kam bato tabi ko ma luka tafare hakkilan ko ni mali danga ta hato laral ma anda ton dani yo nda faida fere kola mo latti o nyawdo ko o nyawrado o heba ndiyam jamja wado fama sika ndiyam jamja da ne warta hamat kado o ta wada havero yowa no famil parhe antata o bedda ndiyam sam o bisma janga fati o muttada o bisma janga fati o muttada to Allah se do hondi to motti hande jeedi di o yari do anniya Allah se da be nyawam do yalla Allah se do bangi do se di o be nyawam to do bo mi faydi mo de adder da ba julbe yo do fama sika e den ko to adillan jahannal do hula jahannal do hula lawol hasbunallahu ma hi do annabi sallallahu alaihi wasallam o fi hasbunallahu wa ni'mal wakeel amanun likulli khaif fi hasbunallahu wa ni'mal wakeel dum bola don hakala kul to pat adilla jahannal jodo wala temere ne e sapane jo atasba ya da ko kan na afiya ko ta da ko e joy irin no be yata le tasbirta do o kana do fe watan balim go sede insha Allah ya jam awata jam on do fa masika atu don fahinta to la take ado yi doctor do tega ado yi atia e tega ma ko ga barkida ko de ko yi teego to sura robe na don sura robe don da alqur'ani to dum Allah ayya nden to dum Allah be ko dum dewal nden to hajama ko humta ba ta mbadari man bannoy a wada anniyami wanda hokkam tegal khair wal barkan tewal to ade poto agoko a janga sura nisa suratul nisa na do sura robe
ajanga ha asunna wa salatu wa du'a ajanga ha asunna wa salatu wa du'a ha mar sapande ne ego to yi timira nder lewu bandi timira nder bande no gas amana ta fo wajja go Qur'an kam tammi bako gol wuta sanja jode de sappo kam to baba siga ta wawata yena man me dadi mane ton wato mo di e don be jangana ma amma ta yena do anda furti go gol mar sapande ne ego no wato fotan be wuti go Qur'ani de didi lora janga reta mare fay dan ku gal wani wani bandi dabba otti lorniti fofte tan ɓe yiɗi a satitira inde Allah a simtira a wartira ɓawta jangi go nde go a waɗo dake andina nde ɗoy goɗɗo waɗi o ummiday ɓe yonki mako to ɗo fayda mi faydi mon ɗo wato ko moye nani kaset man ha miɗo tokka mo yamani kala nde min fotti fa ɗo mbiya mi da ɓesdi kaset komi nani fa'ida maɗo e to min fottay ha wade waɗi bo mi yafinimo min fottay sam ko bo min fotti o wala ɗiɗiri ngam ko waɗi ɗo bako mi fuɗɗa fayde ko ɗo min jiidi ɓe bone jangirde na min keɓay fa'ida may ɗo koye ɗum banni duuɓi min ɗo janga Qur'ani ka tawan nden defte go dawu hirndu nan Allah wonane nan bako ha min yotta faydugo ɗo kanjum fu saɗɗu min heɓri sika to kadi mo nani ka sen mat fa'idaji ɗo fu mi yaafini mo huwa amma to dami gamo ka taw wayanan bana mo wayanaymo to wala bo mi yaafi kama o yeccami sam to ɗo ni kadi يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم أصلح لنا ديننا التي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر رب اغفر لوالدي وجميع المسلمين والمسلمات الأحياء والأموات صلوات الله على الأنبياء والمرسلين وسلامه عليهم أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا واغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت عفو غفور ربنا وتقبل دعاءنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله هذا تجلو نعم nde wonnan nde woɗan to nde wonnan ɓe no woɗɗinirtaɓe bo fuɗɗi ko to annabijo men Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam qabla ɓe mbaada ngam nde pat wonnan to wonni bo ɓe no woɗɗinirta sappo ma julde yo qabla ɓe mbaada ɗo ɗum sunna annabijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ama kam kon waddini yo kadi qabla ma hidde ko a silmi noon a silminta qabla ko qabla may nangima sey to ko a usti on bo ko a ustima ko sey to laati ɗum sunna on a ustina ɗum farilla kanjum waɗi dole sey goɗɗo sendidira farilla julde ɓe sunna ɓe giɗa ɗum to mbaɗa bo sey to silmini on goɗɗo sujidinta mbaɗa bo to woni ko a ɓeddi ko a ɓeddi may bo tata ɗuuɗa fota ɓe farilla ji Allah mbino a tuuɗa yowa dow banni kadi yo en ɗo fuɗɗa dow qabla tawon yowa qabla ɗo waɗa debbo waɗa gorko to nangi ɗo sujida tan nden bo ɓe mbiti woni qabla may nangima ko bo mbaɗa nden bo a sujidi banno woni mbardanima ha julde je a sujidi man ɗo ɓuran wakkatiji sappanɗe joyi je qabla ɓe mbaɗa nangayma ngam a natti a docteur julde ma yowa ɗo ni kadi
to la ta ki biya da ma do yiti kabiro je didi amana kabira maruno ko je bantu ta dunde je be nasa ta dundo kan duka na tai to kabiro je didi ko nan ka ko fiya habiri ko wa sunta a habire hasiki ne didi to kabla nangima ko bura ne didi no no to adulo fere ma ayati sami dawde man hami do hasiki be didi ko buri didi man kabla nangima to atimmi do jama da tayatu wato sai asu ya sudida Allah abanta do fa ya su ya sudida banta ado su ausu da ma Allah wa fara wa ta Allah wa bande nai kabilo jenes su de didi kan yo ni kabla to ayi da dora don na hatta ya to inde ko asilmina to ayi wa hatta ya to ja dangi do inde ko asudida kabla bande na timmi su do sese mo non funo dagi yo wado ni kadi yo e non mota yetti to jode sakare ko kabla nangima jode ja to da na da ya to asilminta do ngena yetti ka to da ya tigi do amma to ado dilla do darde timmai jumbo sendiri bele di kopibo sendiri bele di amma ajinai darde to asipto se adora ajoda do kata adori ajodi kabla nangima ba do nangima amma asipto re ha ajini darde se asipto da mi joda to kabla nangima yo e noito ajodi heba ajanga tayatu da ajodi tayatu bo ayeti tanati moji ajodi ga badanga tayatu ne da kanati moji mana ha amne ajini darde da asipto da mi kam jodi mi jangai to do fu kabla mai wajibi doma non ha baba be bangi ta janginde lawa weti asiri yo wado ko bada kabla mo nangima yo wado ko to di ma timmi asimita seta su di kabla to ando fa masika yo eno non ko fahimta ha kabla man to la take kabla nangima bada nangima ando fa ma kabla be bada fu nangima kan ni meta na kasa wajada yo do ko sa su da kabla tan wato acca bada ando fa masika non mo to la take ayettiti atodi wada tayatu ha silmina se ayettiti be ka dum do timmina ko timmai be wadi bonde dude akwani ti dum be wadi hadon to amma ko be puri gasdu bo agasna do timmai amma wadda darde to amma wadda darde Allah wa amma ta malika e pick up da sunita e to de tefere ko ya sunita bada amma do ka ja sunita fukal ha silmina amma ta do ka to se ko te matumbo ngena jodi ha wada tayatu silmina se aseki yo do kam talala ko aseki mai anka da jodi o timi ko sunita bada tan Allah ande biwa manistanka musakko sa da bada salam mo se ko te tundo sunita bada tan ka ko amma to se ko mai tabita ya ma jodi ha silmina se ko wara ni matimina timai de ka kasu timai dikka de wonni da do beddi do wonni da do ngakki do wonni do ngakki ni de jula ka pato wonni do beddi wato ko ba fita da su da bada afa sika fahimta to da take a dangi alhamdu kan a yidita a nani kopi yawa don ko kabla nani mafahimta yawa do ni kadi to jota ko en dinga nan bada kadi yo wa bada bo to la ta ke abetti on be vino amma be dan me ta fota be je alla vino ajula kalkal kay do ka dunga be de woni masala subhanahu na dar ni tanu dunde farina subhanahu da ba a weti abetti bibi warti dar e nay dunga be fondi sa fuki ta fere yo wa do ni ko magal ba be tati do tati to amma ta be direta mai kafu wato abda bada on nangima tunde ma timmi awu ya tinni darde ha asitto fuse to ko tan wada tayatu yo wa sai asimmi na tan asu da bada to adon nan ko to da sittori to adon dare wala sittori pat Allah ka seto ko tan wadi do ma yo wa non ta yetti ta volwi da dunde ko ko atende de ko anoti a volwi da dunde ni wato bada nangima amma sai ta yetti ti to be abuka da to getto Allah kan wato do fitira dinar na to be hakkere kam yo wa non to da take o vangi ni asirete ko bada nangimo abe sonda do weti o vangi ni bada nangimo wato sai da bada matude bon weti vangi ni ha asirete du demande pande woni to weti o weti ni o jangi hado o de bonta amma ko to weti o jangi to do bande kadi bada
bada nangimo yo non bo fahimta to asilmini haddarde ɗiɗi bo ɓada nangima tuli darde ɗiɗi ha asilmintano ko da timmina tayatu nanga sa a woyta ko kisilminago tan to ɗo ko sa umma tan a wadda darde ɗiɗi je luttino a waɗa tayatu a silmina soyga ɓada yowa eno noon bo to laati ka jooɗi ha darde tati yo wa heɓi ɗiɗi ka jooɗi hawɗe tayatu a silminayi a ummi a waddi woore sewɗima mbiya ɗum ɗiɗi ona waddi do ɗiɗi arandede aɗa waɗa tayatu se a subtene minna darde woore on a semi ɓeddi mi ɓeddanno bo ɗiɗi sa yawa wadde nde luttiman ɗo a jooɗa waɗa tayatu kadi a selmina suynga baɗa nonnon bo to a jooɗi ha darde gotel wata a waɗima ba darde ɗiɗi si a jooɗi aɗa waɗa tayatu si a subtene ay darde woore tan ko si a umma tan a wadda darde luttude ɓayde a jangata suura on a yewa alhamdulillah a yewa suura on ɗo to a waɗɗi wato si a waɗa tayatu a lora a wadda ko luttima to julde ma pat timmi a waɗa tayatu a selmina suynga baɗa yo joni kadi yo kadi ga haɗa ɗon waman istankahu sakko sajada bada salam to se ko teyma tonde a duuli baɗɗa sekan se ko may na wara warugo de ko tabiti non noon to wala haala himugo no a waɗi ko luttinini a ka furto alama sam ga silmini pat anda suudu baɗa ma tan anda yaafi ngam se ko may warti ñaw on to a wiya a hakkilnan se ko may ni warti an kam dulla ko a waɗa sam seeɗa ɗo haɓana haɗigoma jundugo on en ɗo pama sika mi yiɗi en ledda ko laarani haala nakasa wa zada ɗo e noy to ɓamla nangima ɗon no to a silminta se to a silmi ɓamla la a silmina ɗon ɗon go se a weyti ko a silmini e ɓamla ɗon dow ma to a silminta no a silmita no tawon an kaseɓe a taya to timmini a weyti a silmini yo ɗo bo to ni ɗum neɓay silmingo ɓe seftorgo kam wato se a suuyi a suyda baada tan yowa wato a suyda wato ɓamla ko warti baada yowa ɗo ni kadi amma ɓamla to nangima a hiritay ha a silmini nden bo a siftoray ha neeɗi ha a waɗi tasboje ma a waɗi do'aje ma ko bo ha nafiyel tawɗa siftori ɗo ka dunde ma nde pande poɗɗi sa fuɗɗita feere amma baada kam ko ɓaawo hitande ko ɓaawo ɗum on wato baada a hiriti a sene mbiya ɗo baada nangino am pusi a sujida ko bone hiɗɗo o wani a se baada nangino am sujide to aɓe nangatam si a sujida amma baada mai ko wato masuru kam ɓe mbise ko ɗo watta haɓɓiraɓɓiramo arminorgo amma woɓɓe hosiray ɗo noon amma ɓe wi wato kanko ɗon ɓuri lonnugo to baada nangima ɗo ɓe wi a vurti julde wala no a sujidira ɗon ɗon illa alora a naata julde sa haɓta a haɓɓira allahu akbar tawan wato kabiroje joyi on ɗo wato baada kamari nden kam wato se a sujida allahu akbar a ɓanta waɗanda nayi kabiroje warti joyi nde mi haɓɓira onno harminorgo kam yo wato en mema nakasa wa zada bone no ka warata na sanay to a faami kabla a faami baada ni se a hawtidira ɗum tan a hosa kabla ha ɗo aɗoɗa a hosa baada bo aɗo sawara a hawtidira bannoyi wato a yedditi jooɗo bo waɗa tayatu ha ummi a dilli darde na kabla nangimana yo ha jula no darde ɗiɗi bo a waya waɗi garɗe tati fay baada bo na nangima na kasa o zada heɓake se a suyda kabla tan yo wa malli ko zada bone no ka warata na sanay to a faami kabla a faami baada ni se a hawtidira ɗum tan a hosa kabla ha ɗo aɗoɗa a hosa baada bo aɗo sawara a hawtidira bannoyi wato a yedditi jooɗo bo waɗa tayatu ha ummi a dilli darde na kabla nangimana yo ha jula no darde ɗiɗi bo a waya waɗi garɗe tati fay baada bo na nangima na kasa o zada heɓake se a suyda kabla tan yo wa malli bo duttaka a yedditi yewɓe suran do alhamdu yo wa ɗo ni kadi nden a woyti fayta a jangi a fangini e ɗo bona baada nangima de a yettiti suura on ɗo alhamdu bona e ɓamda nangima na kasa wa zada waɗi yo na kasa wa zada ɗo na woy se to a tawi ɗo vindi a deftere ande hoore ma formata ɗum a hosa ɗo a hawtidira ɓe ɗo se taɓita dow na kasa wa zada yo jotta bo en bolwan ko laarani haala ɗasu ngam jahale ɗuuɗi jotta da a jalji wato jahale ɗuuɗi masin julde yahoɓe ko en mema seeɗa nde yo wato ɓe mbino daga ha saare on to a wurti ha dede wurtugo wuro ha gese himɓe wuro aɗo ƴeewa wuro on ni fiku kam warɗiri ha to ɗon a ho'ata anniya ɓasu amma ha lise kam na non sam wato daga ɗo wurtama a watta anniya ɓasurka daga ha saare e nden bo noy to latake a yettiti waɗugo anniya a usta julde ma aha a yehi ha babal
ha wakkati heɓima a arti ko a hultiɗendima ka sammanto ayde sappo jahade jotta ɗo yaake julugo na sectori tana min kam mi yejjiti waɗugo anniya e mi ustan julde am ɓiɗɗiɗi daga ha saare nde ha babal a sectori may ɗo ni se a waɗa anniya tan wato ɗum ɗo ma se a usta julde ma e noyi ta yejjiti ha juuli julde yalɗirde julde timmuɗe bana juura juuli timmuɗum ha asinoɗa sectori ɗarumi goɗɗo jagal mi yejjiti ko waɗugo kasru anniya kasru ɗo ka ko wakkati ɗiɗi tati a woyti a juuli dow timmuɗum yaake a sectori hoosu kasru ma tan e noyi to laatake a ɗon ɓe kasru lawɗe a tawi ɓe juula ha julɗoɗe woodi yaɓe mbiya juula ɓe maɓɓe darɗe ɗiɗi aɗa jooɗa rena a silminta sei to ɗa liman silminda silmina ɓe maɓɓe ɓe wato woni bonne ɗuɗɗe ha ɗon amma ko ɓuri dollogo kam wato to woni a hawri ɓe yimɓe ha julɗoɗe a juula ɗam ustowo julde ma an ka sigu kasru ma ka ha sera a siga ustol maɗa ɗo ha sera juula timmude ngam ɓe wi famlu jama'a ɗo ɓuran wato famlu aslu wato moƴƴere jogiko ɓe jamaje ɗo moƴƴere may ɓuran wato ustugo fayi to amma to fototiɗa juulan feere mama a juuli kasuma e to laatike a juulan da jamaje bo han ka tata a jooɗa ngam a sakra moɓɓe feere ɓe anndano haala man ko sumnata goɗɗo ha julde pat ko ɓe haɗi ɗum waɗe nden ɓe yi a juuli darɗe ɗiɗi luttuɗi ha jooɗi goɗɗo majjuɗo feere kay o kam o ginnaɗo na allah a yahi a suɓi woɓɓe feere ɓe annda ɗum na yo wannen kan yoofu asru kan sikku tawon yo waɗi o ni kadi yo e non bo to laatake a ɓe anni a kasru amma wuro ngo a yata ɗo a waɗat balɗe nayi ha maako yo o haddo laawol ka a waɗat amma to a yetti wuro man ni a yoofu kasru kam se a juuɗa timmuɗe masalan ko a yahan bamay ganga ko ba yahan barwa yo kasru man an ka a juula ɓe asiri ha laawol tan amma to a yetti a waɗat balɗe nayi ka to a yettini se a juuɗa timmuɗe kadi e noyi to a ɗon dow seko min ka to ha jam humti mi yehi garwa ɗo ko yettugam to ha jam humti selo to warti se jam ko renata jammo man jotta ka ɗo jooɗi ko jotta haaje ma humti a dinna ɗo ka to yiɗi jotta lewru pat a ɗon dow kasru tumɗa ɗon dow ustugo tan ngam a ɗon dow seko ko jotta humti a dinna ata a nayi ɗum ñalɗe ɓe a faɓɓata aka humtugo haaje ma tan ɗo ka to yiɗi jotta ko lewru a ɗon dow kasru man e noon yimɓe jahale tum jotta ba chauffeur motaji mawɗi ɗo sana maɓɓe dow jahale tum tumɓe ɗon dow kasru tan wala ko kaye islam a enɗi ko may to tuma ɗon dow jahale tuma ɗon nder somri an ka tuma ɗon dow kasru ma tan amma aɗo sigi debbo ma ha garwa mani bo a sigi debbo ma ɗon ko wiyatoa ko may garwa ɓulay yande a yetti ha debbo ma woni fisi a juuli a yanɗirde a sewaɓe goɗɗo ha debbo to damanda debbo ka laamu timmugu e kanjum wal goɗɗo feere yani annabijo sallah sallama o wi nulaɗonna talaka ɓilli mo wona no waɗa samsi nulaɗon nabi a ɓe debbo na o wi ɓe debbo a ɓe suuduma walugo na o wi ɓe woni saare am a ɓe ɓinguel na o wi ɓe ɓinguel o jankana lamɗo anga yette yanɗo tanan ka a laamiɗo to kadi fangi iriman wawi fangi ha kasru bo babal debbo ma woni kam wato ko ha hayawɗade sigo yande a yetti wuro may kasru ka wani si a juula timmude ta laamu may ɗuɗata debbo ta ustugo julde laamu may ɗuuɗi machine ɗo fama siga yo waɗo ni yo woɗi kadi jotta ko en ndaara haala jotta ɗo rooɓeji meɗen ɗo woodi hen ɓe yeeɓaɓe ɓe haala julde yeego ñeddugol machine a tawan magarba ka ɓurna pat ɓeɗo heewi julurde deb a tawa rooɓe bo ɓurna pat ɗo ɓaawa fayande kadi deftere ndere wi debbo kanko sallini wakkati defani gorko mum sallini wakkati ay ɓe wona inda waɗ ñiiri mangarba ɗo ñiiri seeɗan o wato seeɗan o jannani ɓe ñaamugo mangarba heɓa ɗo wakkati salira rooɓe ɓenen ho a tikkere allah wakkati julugo gorko ɓe debbo fu gootel to yiɗo defa daga jamɗi nayne o siga da anna fe sigi termusɗi na termus resina to yiɗi jamɗi joyi o defa ɓanɗi joyi ɓe reta o defa o wata termus e amma wato hama nder mangarba o ɓuranmi machine to juuli o silmini ha on tasmata mbaɗi yaaki ɗo esa e nasɗi to yaaki makko ko ɗo toɓɓi o rotti o toɓɓi wato nder esa o wiyata oɗo juula jotta ɗo mangarba ko ngam latti lamu may furtigal ko amma muktar ka o heɓay ko moye hakkille ñiiri mangarba ɗo yaadebiraɓe julɓe yo waɗo ni kadi to eno noon bo fahinta ha ko ɓolwata haala juuɗe man e noyi wato haala joɓe nder kakuɓe mbiyata ɗo yo joɓe nder kaku ɗo defte senniti geɓe ɗiɗi haala ma latti ɗiɗor ha
ɗiɗi pat ɗo saahi defte goɗɗe fi dole dede yaake a derke a ɗon no yeeɓa wakkati ɗo yaake a gasni wakkati ma kalkal jotta kam sey a yoɓande a yeeɓanno ɗo to yoɓɓo man ɗo wato saɗɗumay ɗon koyɗum man ɗon je saɗɗumay ma kala nde wakkati waɗi pat to a juuli wakkati je wani kesum ɗo sey a yoɓa wakkati nane ko joyi wala juura to a juuli juura sey a yoɓa to a silmini ko ɓenni man ko feere ma sey a yoɓa juura to a silmini a yoɓa juura kiɗɗum asiri magarba esa e subaha to ɗoɗo to a yoɓiri ɗon lewru ni lebbi joyi on a yoɓi kada wakkati je waɗi pat to a juuli wakkati je kesum may a yoɓa kiɗɗum bo joyi to a juuli je kesum a yoɓa kiɗɗum bo joyi to a yoɓiri ɗon duuɓi joyi on to duuɓi ɗiɗi duuɓi sappo on to kadi a laara duuɓi no a mari a itta duuɓi sappo e joyi koko sappo e jeego ka naatay yaake daga ɓe dayma ha a yuufi naatay a laara duuɓi ɗi a darniri wakkati kandi a yoɓata kadi saka man duuɓi a darni wakkati be duuɓi yaake a yuufi hawat ko yaake a darni wakkati to ɗo je saɗɗu on ɓe je saɗɗu may to a yahan jahangal ko bo jotta ɗo a mara cumurla ko ɓangal a waɗata ko a sumlana cumurla feere a foti a dooɗa a yoɓa saɗɗu may ha bakin je balɗe tati ko bo nayi jonde gotel a juula wakkati joyi a ɗora a juula be bakin balɗe ko tati ko nayi je a wonata nder sumurla ɗo heɓa laata yaake man kam de a ɗon nder sumurla a juula je waɗi kesum tan to je koyɗum a mattimmata ɗo wona ɗon yowa kadi bo to juura waɗi a juuli juura je kesum a yoɓa je kiɗɗum gotel asiri a juula je kesum je wari ɗo to ɓenni ma to feere ma a ɗora a yoɓa asiri ko kiɗɗum man to man noon banni magarba banni ese banni subaha ɗo kata a yoɓiri lewrini lewru je ɓoye mon a yoɓi to a yoɓiri duuɓu won duuɓu gotel ɗon a yoɓi timmata ndew a ɓawa to ɗon koyɗum to defte feere bo mbi a to ni laataki a darni wakkati jotta ka waɗa a mbiya wakkati metata tetugo je nane ka pat Allah yafina tuubi on geddade laati hakkude jawma pat a tuubi Allah ɓaŋino mo yaafi illa hakketana ko kefeero to tuubi o simmi o nasti islama Allah yaafi keferaɓe maako to ɓe ɗon dow geɓe ɗiɗi kadi e to yoɓa on a suɓi ɓe wi to Allah yaafi wiɓe a yoɓa ɗo to Allah yaafi bo nden bo na ɓeddi dewal kam nafilaje wato tato joɓete a waɗi man ɗo warti ɗum nafilaje e yowa warti ɗum nafilaje nanema handani mo tuubi ka ɓeddano dewal yowa to kadi Allah yaafi ni on wato jotta mbiɓe en yoɓa kam yo to assalamu aleykum